Jam e kisiyee mon, mi salminii on, mi salminii kala hawruɗo e kun vidéo ngan ɗo. Miɗo yelanoo on jam ka ɓeynguureeji mooɗon, ka ɓalli e ka jawle. Haray min ko mi jibinande Labe, wonɗo fier ko tawi kon ko e Labe woni ko o jibinaa. E miɗo yiɗi, miɗo welaa. Ko ko feƴƴi ɗee balɗe ɗoo, miɗo welaa yi'ugol organisationji sukaaɓe Labe, organisationji sukaaɓe Fuuta, waawuɓe immaade, holla kattal e ñenƴal e needi e ganndal e pinal, waawa faamondirde e ɓee mawɓe men ƴettuɓe o décision, watta ɓe fop e huunde wootere. Si ɗum mi yi'aali ɗum no waɗi, haray ka tigi tigi, ko wi'etee ko sukaaɓe woni tintorgal leydi, ko sukaaɓe woni tintorgal jamaa. Ewa, haray min dey ɓernde an nden laƴi e fee ngal tintorgal ɗon. Mawɓe goo waawataa ko immaade rippa ɗum. Hay si ɓe rippi, haray ɓernde an nden no suni. Ko mi welaa, ni ni min miɗo kundaara ko yi'ugol onon sukaaɓe Labe warɓe organisationji e hoore hollaande fuu, e sukaaɓe Fuuta fuu, tentinii Sayku Yaayaa Bari ka Tabital Pulaaku, e sukaaɓe halfinaaɓe salndu ndun ka coordination. Miɗo humpaa yi'ugol hiɗon mooɓondiri, ari fewti ɓee mawɓe men, fewtande ganndal e pinal e ñenƴal e pottal, fottande fii yo ko ko fokkiti ɗoo yo rippe. Si ɗum waɗaali ɗoo, haray min ɓernde an nden no laƴi. E kadi huunde wootere min mi bonnataa kore an e kaaƴe hannde kadi koccu fii toɓɓe ɗiɗi. Fii faamingol bani Aadama, jamais miɗo ƴetta wonki an, ƴetta tan an, ƴetta miijo an, miijo himme faale yo goɗɗo faamu. Mi waɗataa ɗum aduna. Sabu non honɗum mi waɗataa ɗum? Ko Allah wi'i, "Aktharuhum la yaqiluuna. Aktharuhum la yafqahuuna." Ko ɗum ɗon, sabu ɗum ɗon pet. Allah o ƴetti majorité, o wi'i majorité yimɓe ɓen, hey, ɓe faamataa. Wowla A, ɓe watta mo B. Wowla B, ɓe watta mo C. Ka woni ɗon majoritairement Allah déclari ɓe faamataa. Ɓe alaa haqqil, ma on, la yaqiluuna, ɓe gollitirtaa haqqille maɓɓe ɗen. E ila ɗon, ngon baŋŋe ɗon, jamais miɗo ɓittoo, ma miɗo wowla haala anniyanko yo heɗotooɗo faamu, mi wattaa ɗum aduna. Bani Aadama. Ɗon ko toɓɓere arande. Toɓɓere ɗimmere nden, fii yo jamaa fottu. Mi ƴettataa konngol an e ɗum, yangi an mi yangantaa ko ɗum, mi cippirantaa ɗum, mi darantaa ko ɗum, mi ƴettataa tan an fii ɗum. Fii honɗum? Fii Allah no yewti, "Wala yazaluna yakhtalifuuna illa man rahima rabbuk, wa lizalika khalaqahum." Ini e o aya ɗo winni, way, way. O aya ɗo wo hee, ɓe seerataa, hiɓe serta. Miijooji maɓɓe e fondooji maɓɓe e haqqille maɓɓe e ɓalli maɓɓe seerataa no seedi, ɓe fottataa. Illa man rahima rabbuk. E ko ko seedetee fow non, sertetee fow non, kaka ɓe Allah yurmini ɓen tun, tun, tun. Ɓen ɓe o faalaaka, ɓe ooñoo, ɓe wona ka o faalaa ɗon, ka diina makko, ko ɓen ɗon tun o tabintinta. Sabu non honɗum? Walizalika khalaqahum. Ko ɗum Allah tagiri ɓe, ko fii yo ɓe wonu sertuɓe. Ɓe serta ka ɓalli, ɓe serta ka miijo, ɓe serta ka mbaadi, ɓe serta e programmeji ɗin 9 e 10. Ɓe serta pour pooma. Haa mi maaya, Mi ƴettata konngol, accee fotten, Allah wi fottetaake. Mi watta ɗum aduna. Mi bonnata kori an e kaaƴe. Allah wi fottetaake. Qur'aana wi ɗum wo fottetaake. E mi gasi, mi jaɓi, miɗo gondini ko goonga, fottetaake. Laaɓani lan poy. Hentanike lan poy wondema e jama on wata fottude. Aduna, yimɓe ɓen fottata. Si ɗum feƴƴi, ko woɓɓe, ko yehi njeɗɗo wonɓe Konakiri. Mi annda si ko siɓɓe amen ko wonɓe noddi wo baaben a. Bimbi ɗo ɓe fokkiti programme ji. Noddi ɓe, wo miɗo yenni mawɓe. Wo miɗo yenni mawɓe. E accee mi waɗa ɗo ko min e mawɓe ɓe du'ani lan ɗo, jooni ɓe noddimmi. On yi'i, wo miɗo yenni, miɗo waɗi yewtere, yenni, mi annda yenni hombo. Mi tanƴini si ko ɓee ɗo Cheikh El Hadj Abdoul Hamid, e hino jooni ko men yewti ɗo, 3 minutes. Ɓe noddi lan ɓuri weeti appel joyi. Hari miɗo e moto, miɗo arda e piiji ka faro ga, miɗo majja laawol. E hino ko ɓe noddi lan jooni, du'ani lan, weltani lan. Wondema, hiɓe du'ami ko yoɓotaako. Kamɓe maaki, wo ɓe du'a lan ko yoɓotaako. Jaka, hay ɓe sella. Jaka hiɓe fooyi. Jaka hiɓe nawni. E onon waɗuɓe ɗum ɓen, ma wonɓe waɗde ɗum, min e ben an ko men ami ka Facebook, neene an ko men ami. Yer ko ɓe connecté o ɓe yiide. Onon wonɓe ƴettude vidéo o taƴa tokka. Wonɓe ƴettude piiji fow naɓana mawɓe amen suningol ɓe. Parce que vous faites semblant que e ko anangol ɓe wonɗon ma ko anangol lan. Hewre ko beppaande wonɗon. Talla koro moƴƴere. Talla koro moƴƴere few. Sina ɗon mari ɓiɓɓe ɓe okki poɗo. Ɗon mari ko jokko, ɗon mari ko daari on. Si mi waɗi vidéo ɗo, mi yenni mawɗo, ma mi yenni n'importe qui. Ɓay hara min mi feetu, mi ara ɗo mi yenna mo yenna lan, mo waɗa lan goɗɗum. Yo, kala mo mi yenni yo portanan plainte. Kala mo mi yenni yo portu plainte. Leydi ndin no laama. Hara na noddugol ben an e yoodagol e maɓɓe, sunina ɓe. E yumma nodda mi o bawi ma rondike juuɗe wulli, sa arti a tawta lanɗo awa ko an waɗi. Miɗo landi on ko mi bonni. Ko vidéo hombo mi waɗi ɗo bonnere? Mi darike, mi heɗike hutuba moko ba'o e juma kikiɗe. Mi fanki, mi jokki haaju am. Asewe feƴƴi, alatti feƴƴi, tenen feƴƴi, talata. Min wattanila, hein? Jama on no ƴetti ɗum wo jalnori. Ama wo si ɗum wowlama ko haaju ma sa janfota ko min mi watta ɗum. Ka réseau ɗo, si a ñosike labe, mo mi labe miɗo ɗo, mi ñosoto ma. Ça c'est que mi hollete ko fenande maɓɓiɗa. Si a ñosike non, a wi no yimɓe labe waɗoɓe hunde kaari yaroɓe beere, mi ñosotako ma. A labe ko yaroɓe beere. Mi jaɓantama ɗum. Mi yaltay mi wiya fenu. E onon sukaaɓe naatuɗon e yolo yala, yanñuɗon, mabbinɗon programme on, haa mi waɗi réaction vidéo gooto. Min ni on addan men taarika, preuve palpable, yooɗuɗo, feewuɗo, ka Labe tumbi janfi. Woɓɓe mon no faaminde ko ko waɗi hankin kadi, haa ko ɗum holli Labe ko janfante. Fenaande, holla Labe ko janfante. Ko fottuɓe ɗon ɓen, ko ɗum ɓen ndaari. Si ɗon anndi ɓen, wi'e kaari e kaari en waɗi janfa. Mais. E min non so on sikki on deƴƴinay lan à travers mawɓe am ɓen on trompike. Ɓayru miɗo anndi pellet. Pellet. Mi woniraaɗo yo bonan goɗɗo. Mi woniraaɗo kadi yo moƴƴan goɗɗo. Kala kadi faljuɗo yennimmi, mi yottoto. Mi yottoto min. Ko mi waawi kon, mi yottoto. Ça c'est clair. E a ari ɗo a windi a yenni lan. Ko mi andi hoyre fof mi yottotaako, ko hoyre nene. Sa yenni lan hoyre nene, mi yottotaako ɗum. Kono hoyre baaba a yenni mi yottoto. Ma a ari a yenni lan ɗo, mi amata poɗɗitugol ben ma. Ɗum, mi ala hay hersey ɗum. Hay mi miijitotaako sakko. Si en fotti, hein? Si en fotti, Sa faalata seeka yitere. Si faala, wata seeka yitere. E kadi, je suis fier ko mi woni kon. E buy men fottay ko waawa caw, waawa caw. Goɓɓe men fotta ayɓe, sogolooji añuɓe on tigi. Dawaaɗi go, he koye ɓe ndaarto haa men muto en. Ɓe suusata men fonda. Ɓe suusata men fonda. Parce que ɓe anndi ko ɓe ayɓe am ɓaleeɓe. Suusi, ka bewɗo fewtini an huunde kaari, haa giɗo fulɓe yennay. Mi naata e ma, mi jaga jaganno. Si tawi hande mi yennima. Faami? Haray ɗum ko teddungal mon ɗum. Mi haali ɗum e vidéo jam, mi haaltike. Sele mawɓe am ɓe. La'i fuuɓe. Njofo jonga la numéro ji anni. Mi annda ko nde bula o yaagal Pullo Fuuta wondi. E jooni na men wowlu fii laamu, na men wowlu fii diina, na men wowlu fii social. Menen na yo men wuuru. Awo, hay musiɗɗo ma gooto alaa réseau, amin ko ɗo mi wonta. Réseau. Mi wona e arano Pullo, seeleyankeejo mo kura ko wonɗo réseau ɗo. Ɗum yo welu mo mettata. A cuttu ɗum, a tawra soro ma, tawra ɓeeɗo, tawra ɓeeɗo. Mi haccitaaka e ɗum. Si mi tawraali ɓe, goɗɗo sincay ko tawra. Goɗɗo mo sinca ko tawa. Gayna e mum kadi. On jogila numéro ji ɗi. Haali noddon mi. Ko payle layfuuje no jooɗi, no waɗa taƴa tokka. Hein? Kamen poɗɗindirta menen payle wonɗe réseau ɗen. Ƴetta ɗum no bona be, ɗo fulɓe. O wuccutude. O yiɓo yennude. Noddilan ɗo. An ka, mi anndi a ƴettay doroogu. Ko doroogu wonɗa ƴettude. Ndaare golle mon. Caafaali bonɗi. Miɗo wondi ɗo e Maître Mouctar. Ko ɓe seede si, yer ko min wondi kon si ɓe yi hande miɗo haɓɓa doroogu fii ma. Ɓe mi yangodi, ɓe mi wondi, ɓe mi huwondiri, rewɓe am ɓen, sonnaaɓe am. Si tawi min ko mi yennoowo, mawɓe am ɓe yo ɓe addanan preuve haa hande ko mi yenni ɓe kamɓe. Ɓayru yennoowo alaa mo acci. Ma rewɓe am ɓen yo addi, ɓe addi preuve. Rewɓe am, sonnaaɓe am, gooje am ɗen. Hay ɓiɗɗo am on Basiru yo addi preuve ka mi yenni mo. Heɓataako aduna. Heɓataa ɗo muddal hayat. Kono fii ko réseau ɗo ari a yenni lan. Ma ari jonnugol lan moral. Comme si ko an heɓi mi. Wallahi, vidéo mo million ji ndaarata, mi amata wiide poɗɗe ma. Ça, c'est clair. Mi yennete. Sa ari a yenni lan hoyre gorko, ma a yenni ben am, mi yennete. Ɗum non ila paykuyaagal, min mi piiridaama ɗum dolle dolle. Mi gaaña yimɓe, kamɓe mawɓe ɓe lan, min na ko ben o yenni mi yotti. Ɓe piya lan watta ɗo, min mo yenni lan ta yotto. Mo yenni lan, watta yottano lan, haa hande hoyre siŋaaki. Mo yenni lan mawɓe, mi yottoto, mo yenni lan min, mi yennay ɓe makko. Haray min ko idée an on non, ɗum ça n'engage que moi. Ɗum yiida ɗa fiima, ɗa yara, ɗa ƴakka. E onon kadi ta Allah okkoro moƴƴere, onon moninɓe ben am ɓen bimbi ɗo. Wullini ɓe. Torki Allah ɗin gonɗi yo ɗi juuru e mon kata e kasara. Ta ɗin gonɗi ɗi wullinɗon ben an e yumman. Allah yo ɗi juuru e mon kata e kasara, e ñankan kati. Yo sogolo fiɗu on, bi jaahi Rasulillahi. Bi jaahi Rasulillahi. On waɗi hande mawɓe amen fesi, e wulli, e hoore mi annda on. E hoore fenaande mon eggingol. Mi torike Allah, yo sogolo fiɗu on kala ka wonirɗon. Kala ko nanguɗon, yo sogolo soofu. Sinaa ɗum, ɗo mari ko jokkon. Ɗo mari ko geron, ɗo mari ko gollon. Menen, nous, on est là, nous, on travaille. Ino meɗen ka ladde, meɗen rema. Wallahi, ɓe wullini ben an. Wallahi, ɓe wullini baaben an. Hakkunde Allah, ɓe wullini ɓe. O non nde wo miɗo yenni, mi annda on bo. Si tawi ɗo ko Cheikh Abdoul Hamid. Haray, ɓay ɓiɓɓe maɓɓe no ka réseau, yiɓɓe maɓɓe no ɗo, taalibaaɓe maɓɓe no ɗo. Ɓe anndi si mi yenni ɓe. Marɓe hakkil ɓen, heɗiiɓe yewtere an nden ka nde fuɗɗi haa ko nde lanni, ɓen no anndi ko mi yewti kon. Amma bareeji waɗɗi taƴa tokka, ñamfenji goo heɗo, ƴetta jugement, ɓen kadi ko hakkil maɓɓe wa'i non. Mi sokka juuɗe yo on welto. Haray ko ɗum, bandiraaɓe. One love, Wuuri Fatima. Haray ko ɗum, ndobbo kon no laaɓe, waɗay ya on kadi, tout no woodi. Gasa ila ko arata men fuɗɗoto produisugol maaro. Min salmini on bandiraaɓe, siɓɓe yiɓɓe. Yo Allah halku fii ayɓe ɓe. Kala monaniiɗo yo Allah bonnu fii makko. Kala monaniiɗo en fii no wawruɗen ni yo Allah bonnu fii ngurdam makko ɗam. Kala bonaniiɗo en fii tun ɗen wa'i ni, no wawruɗen ni, to Allah hokku mo moƴƴere. Yo Allah ɗaw mo kala ko wiyetee moƴƴere, bandiraaɓe. Kala jaɓuɗo en, jaɓi, wela no wawɗen ni, on kadi yo Allah okkor mo kala moƴƴere. Yo Allah dandu mo kala kata. Baaben an hannde, non, c'est grave. Wo hannde yimɓe ɓen ko yirtami ko ɓay ɓe alaa feere. Ah! No onon ɓe nodduɓe baaben an on waawi ɓe moninde. Hein? Gaño beppay, code pénal 666, gaño beppay. Mi faala baaben an yo anndu. Ɗaatere e newaare e needi ko ɓe mari ko menen na ɗum men jogii de. Menen na ɗum men jogii. Menen ɓe ne'uno men. Getoyu ton kadi men rewno ton. Goonga non code pénal 666, gaño beppay. Gaño on o beppay. Beppay dey. Haray ko ɗum mi acciti on, saakite o vidéo taƴon tokkon mo. Miɗo wela o partage muraadu moƴƴuru. E hino Cheikh Abdoul Hamid. On yi appel on. Voilà. Que ça soit clair. Hi. Yaka seede mo.